Aɗa anndi Annabi Muusa ne fiiji nde ganndal, wi ko ganndo. Allah ne rokki mo ganndal haa heewi, machallah. Machallah. Aɗa anndi Muusa wonaa Tawrat tan totta. Muusa ene jogii gannde limtinɗe, ko étape uji, étape uji, étape uji. Jiidaani e secret ji ɓoccooɗe ɗe o tottunoo walla sawru ndu o tottunoo, ɗum kadi ko ganndal gonngal. Muusa watti yahara ɓoy sata ya Allah. A yii kam, min Muusa. Yewte fota Allah waɗi ɗum de. Est-ce que aɗa tagi e dow leydi ndi mo ngannduɗaa o ene ɗeɓa heɓde mi ɗo e ganndal? Allah wi Muusa deeƴ. Muusa deeƴ. Saha fof Muusa wiya noon. Allah wi Jibril, yaa holloy Muusa won jiyaaɗo Allah gonɗo e dow leydi ndi mo ngannduɗaa ganndal makko wonaani e ganndal oon hay ceeɗeendi mesala. Te mi waɗaani ɗum kaaldiiɗam. Yo anndu ko ndokkumoomo ko, ndokkirmoomo ɗum won ko foti gollanaade. Ɗum ko mbele dokkaaɗo waasa yejjitde dokkuɗo. So ɗum alaa tan o wona ko tooñoowo. So dokkaaɗo yejjitii dokkuɗo tan wonata ko tooñoowo. Eey. Mbeɗa waawi batwal, walla mbeɗa waawi barhut, tan mbeɗa jagga tan. Onon almuɓɓe kaaldanmi. Jamaa hum o ko 158, jaggata ko Allahu Muhammadu. Ay, so a yolli ɗo, a waɗi jeyngol, tan o maayat. E bo yollu mbaɗa heen kaalis. Eey, woto neɗɗo faaytu ko dokkaaɗo, haa yejjita dokkuɗo. So a rokkaama, a yejjitaani dokkuɗo tan, ko ndokkaɗaa o a waɗataa heen ko boni, ndewnataa ɗum ko e laawol. Jibriilu ari, nawi Muusa haa sere Bahru Khalzum. Ko wayno Hamma Yero Welni ari waɗi ni junniti, waɗi hokko mum e ndiyam ɗam tan suuti. Jibriilu wi mo wonde ne Muusa, mbele ndu sonndu gaynaani ndiyam ɗam? O ƴoogi maayo ngo fof. Muusa jali. O wi Jibriilu, holko wonma wiide noon? O wi sonndu ndu ƴoogaani maayo ngo. Muusa wi mbo alaa, ko sonndu ndu itti ko e maayo ngo alaa no wayi. O wi mbo Allah wi ma won guurɗo e dow leydi ndi mo Allah waɗaani kaaldiiɗo mum. Ganndal ma foti kono koko colel ngel ƴetti ko e maayo ngo, ganndal makko foti kono koko heddi e maayo ngo. Muusa jogii ngoƴa yiide on. Mbele mbeɗa waawi mo yiide? Jibriilu wi mi anndaa, mi alaa nde yamiroore. Allah wi Jibriilu holloy mbo. O ari o Khudar. O tawi Khudar ene jooɗii, ene saña kuɗi. Ɓe ngari ko beetewe baggo. O wi Khudar jam waali. Khudar wi mbaɗmi de koye caɗeele. Min ndaara gittan ɗum. O wi Khudar on mbalɗa? Khudar wi mo mbalmi hanki ko seedaade ko mi yiyaani mi nanaani. O wi goɗɗum. O wi hanki jamma mbalmi ko jiiba kirtiimi. Aɗa ko ɗum woni sababu. O wi woni goɗɗum. O wi hanki jamma mbalmi ko ñaagaade Allah fitina e seyɗaani. Muusa wi min noon ko Allah welay. Ganndal am ngal no fotiri ni. Allah dari kangaaɗo. Te ɗum ɗo Allah wi yiɗa ɗum. Khudar woni goɗɗum. Khudar wi wala haade meɗen yewtude. Mbiɗa wonde Allah ɗuma koye kangaaɗo. Aɗa accata mi gayno haalde caɗeele am jeeya safa e safa. O wi goonga. Hol goɗɗum? O wi hanki jamma mbalmi ko yiɗde fenaande mbeɗa añi goonga. Muusa wi haala joofi. Jooni addu gooto tan kaaɗen ɗoon. O wi Muusa ɗaccatam ɓeyde, Muusa wi mbo alaa yoni. Jooni addu gooto mo, gooto tan. O wi hanki jamma mbalmi ko juulde mi sujjata mi rukjata. Muusa deƴƴi, deƴƴi haa ɓooyi seeɗa woni miijaade kañum hade ko kalim te o haalata koye lisaanil qudra, ɗemngal kattanɗe ngal, wonaa e lisaanil haal, koye lisaanil qudra o haalata. Kanko Annabi Muusa. Ɗum waɗi yimɓe nanata haala makko so wonaa mo Allah wela. Ko Haaruna gooto rokka nande haala Muusa, wooti ɗum nani haala Muusa ko Khudar. Heddiiɓe fof nanda haala makko, o bablat. O bablat. O wi Khudar, aan aɗa jaɓi Allah? Woni shahada mo kalɗen. O wi mi jaɓi kay. O wi aan holno jooni, holno ceedortoɗaa ka yiyaani ka nanaani? O wi ɗum de jaɓumi Allah. Mbaalu ngu wiide, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah." Mi meeɗaa mo yiide noon. Kono mbeɗa seedi kam deweteeɗo alaa, so wonaa kanko te ko gooto e laamu makko. Ay, ɗum ɗo rokki Muusa tuuyo yiɗde yiyoyde Allah. Haala Kudar. Pour janngo e jam so wiyama, est-ce que a yii Allah? O wiya, "Mi yii." Muusa miiji noon, wi wonde ne hannde oɗon waɗi ɗo bawɗi. Kanko mo seedi, deweteeɗo alaa so wonaa Allah. Te kanko o wonaa annabi, min ko mi annabi, ko mi kaaldiɗal, te mi meeɗaa ɗum yiide. Enen fof mbiɗa haalda e mum, te mi yiya. Waɗa te mi yiya. Eey, Kudar, mbiɗa aan hanki jamma mbaɗa ko ñaagaade Allah fitina e seyɗaani. O wi mbo, "Aha." O wi Muusa, "A yiɗa?" Muusa wi, "Mi yiɗa." O wi Muusa, "Ñaago Allah yo Allah dande fitina e seyɗaani, sabu ka moƴƴo te sa haali tan Allah jaɓat." O wi, "Aan Allah, e mbaawka ma e kattanɗe ma, ya dandam e fitina e seyɗaani." Allah wi mo, "C'est accordé." O wi, "Kudar, no mbaawruɗaa ɗum?" O wi, "Mbaawmi ko ñaagaade Allah jawdi e ɓesngu. Innama amwalukum wa awladukum fitnatun lakum." Jawdi mon e ɓesnguuji mon ko fitina wonande mon, ko seyɗaane. Muusa wi, "Ɗum to e Allah?" O wi, "Wa jaffal qalam bima huwa kaa'in." Hankadi ka yahaati. Ɗum woni Muusa wuuri haa maayi, dañaani ɓiɗɗo. Eey. Muusa dañaani ɓiɗɗo, hay gooto. Kanko e Haaruna ɓe njiidi ko baaba, ɓe njiidaani yumma e baaba. Annabi Ibrahima jibini Ishaq, Ishaq jibini Yaquba, Yaquba jibini Laway, Laway jibini Fahad, Fahad jibini Yashar, Yashar jibini Imran, Imran jibini Muusa e Haaruna. Annabi Yaqub jibini biyeteeɗo Ruben, Ruben jibini Datal, Datal jibini Namuyel e Pallu, on rokki en wiyeede Pullo. Kono aslan wonaa Pullo wiyeteɗen. Annabi Yaqub jibini biyeteeɗo Yahuza. Yahuza oɗo ko kamɓe mbaɗno maaka, ɓe mbaddi Yuusufa e nder woyndu. Ko nanoton ko yo Allah huɗ Yahuudiyankooɓe, Yahuudiyankooɓe. Wonaa Yahuudiyankooɓe fof kuɗaala, ko Yahuza gooto. Yahuza jibini Faris, Faris jibini Hisreeni, Hisreeni oɗo hawri e Muusa e yonta. Hisreeni jibini biyeteeɗo Jeeri Hisreeni, biyeteeɗo hirsino ngaari fulɓe ndi. Ɗum ma en mbattu ɗum ɗo, inchallah, so tawi ko ɗon ne woodi. On jibini Aminus, Aminus jibini Salmon, on ko annabi. Salmon jibini Bu'ar, Bu'ar ko annabi. Bu'ar jibini Ubaydi, Ubaydi ko annabi. Ubaydi jibini Yasar, Yasar ko annabi. Yasar jibini Dawuda, Dawuda ko annabi. Dawuda jibini Suleyman, Suleyman ko annabi. Suleyman jibini Barkiya, Barkiya ko annabi. Barkiya jibini Asif bun Barkiya, ko on ronti ganndal annabi Suleyman. O wuuri e leñol Barhuutiyankooɓe, nde o addi nde ganndal ngal, wiya ganndal Barhuut. Sikka ko ganndal jinneeji, wonaa jinneeji, ko yimɓe. Responsabilité ko yimɓe totta o. Haa jooni en meeɗa nande radio, radio jinneeji. Mate wonaa Allah wiino wonde mi tagiraani yimɓe ɓe e jinneeji ɗi so wonaa yo ɓe ndewa. I aram yimɓe waɗi juma, waɗi heen micro. I aram jinneeji ɗi waɗata juma, waɗa micro. Ha, te pourtant ɓe mbiya ko yo ɓe ndewa Allah koy. Enen en ƴeewata no jinneeji ɗi ndewrata ni Allah, mbele wonaa ɗum ɓuri ɓallaade Allah ene mbaɗata ni en. Haalani ɗo. Kama en ngartoy heen. Holno jinneeji ndewrata Allah? Mbele awqatu shamsiya ɗi ƴettuɗen ɗi, haa luure ene ngara, janngo ko juulde koorka, alaa, galle Baye Niass juuli hanki, janngo ko galle mawɗo Malika, ɓaawo janngo ko galle Alhaji Mama Seydou Ba, ko ni Allah wi on. Ko ni ɓe mbi on. On ngaddi erreur. On ngaddi erreur. Annduɓe, haala mawko den ɗo de. Responsabilité mo tottuɗon o. Allah de won ko haalno Baaba Ibrahim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allahu bi qalbin salim. He, haala ene toon de. Arde aɗa présente Allah ganndal. So fawanima sirru ba oya to tan ba o, ba bisimillahi o. Tan so reena ganndal ma gasat koy, taw ba gasay. Ha? Ba puɗɗino nde a fuɗɗaaki. Ngonduɗa e mum e aduna ne continue liggaade. Mbaɗɗa mission ngal seeɗa, jaaɗa ba heddi ɗon. Maayɗa, ngubboɗa, leydi ñaamma. Allah wurtin ma, ba ari kañum meeɗa maayde, hay gooto meeɗa meeɗde maayde. Ba meeɗa ustaade, aan a meeɗi ustaade. Ba meeɗa naywude, a meeɗi naywude. Ba meeɗa waawde ronkide, aan a meeɗi waawde ndonkiɗa. Ba meeɗa dañde waase, aan a meeɗi dañde baasɗa. Ba meeɗa jibineede, aan ka jibinaaɗo. Ba meeɗa jibinde, aan ka a jibini. Oɗon ba mbiya aɗa wadda e mum concurrence, aɗa hollira ganndal, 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 ganndal. Wadde Allah wi, nde o ari nde e ñalawma o tan, limanil mulkul yawm. Ngare, onon annduɓe joom en mataruuji en ɓe Alhaji Macky Sall en, yo Allah Ceerno Daawuda Njuuk en, ngare. Hol jeyi laamu? Geeni cigo. Won gonnooɗo ga miskiino, ene yaɓɓire paɗe taƴƴe, ene huɗe, ene ƴatte, ñande heen njiya ene laami. Won jaɓɓetenooɗo ga ene wertane darabuuji, ene wayno gelongal, ene ñammine tebbuuli, tawa ɗum toon ene ŋotte, ne yurgini, ene wayno waandu. Ha? Haalane yeeso. Gaccen kan. Eyo, Muusa wii mo, aan mbiɗa wonde ne hanki ko jiiba kirsinɗa, Allah de harmini jiiba. O wi Muusa, mbeɗa anndi kay Allah rokki mi gannde haa heewi. Kono noon e nder sariyaaji ma ɗi mi yiyaani heen no liingu hirsirte. Liɗɗi de kirti, mi anndaa noon so tawi sariya ma wonno haari no liingu hirsirte tawa jiibata. Te ɗi ngari ko ɗi maayi. Muusa wi mo sadda. Muusa wi mo, won ko hawni, an mbaɗa wona ko Allah woni goonga? O wi mo, aha. O wi, holno meeɗa, holno jiirata juulɗo jaɓɗo Allah, ene ñaago Allah fenaande, ene añi goonga? O wi, Muusa, mbaɗmi wiide oya, ya juutnanam balɗam ɗe mbele mi ñiiɓa e dewe maaɗa ɗe. Te nguurndam ko fenaande, woni goonga ko maayde. Muusa wi, anndaa de, so a yiɗi maayde, Muusa wi, alaa mi yiɗa. O wi, wadde añi goonga. Muusa wi mo, aɗa juula, a sujjata, a rukjata. O wi, aha, mbaalmi ko wiide aan Allah, ya juula e annabi maaɗa Muusa, ɓeyda barke makko e dow maaɗa, ɓeydana mo kisal e yurmeende. Muusa wi mo sadda. Jooni aɗa anndi ko addi? Njiɗmi ko janngude, ko jooni naatɗen e Qur'an. Ɗon hankadi mi woppidi ɗum e almuɓɓe ɓe. Jooni naatɗen e Qur'an. Ay, ɗeɗo joyi gonɗe sababu tati gonɗe ɗe to e Qur'an, julgol laana ngol, bargol sukaaɓe ɓe, mahtaade huɓeere nde, ko ɗeɗo joyi ngadi. Ko ɗo Muusa noon jogii tuuyo yaadude e Khudar, woni Beliya. O wii mo, aan a waawaa yaadude e am, sabu a waawaa muñande. A waawaa. Sabu ɗee ɗoo geɗe kam, ɗii ɗoo joɓɓi ɗi njanndaa ɗoo, mi sikkaano ganndo ene yana ɗii joɓɓi. Eey, wadde firti tan, annduɓe ko tato. Ganndo dannduɗo hoore mum, danndi hono mum. Woni gannduɗo no Allah wiiri, o wiiri no Allah wiiri, o waɗiri no Allah wiiri. E ganndo leptuɗo hoore mum, danndi hono mum. Omo anndi no Allah wiiri, omo wiira no Allah wiiri, kono kanko o waɗiraani no Allah wiiri. O danndi nanɗo o waɗi no Allah wiiri. Kono kanko yo dannda e hoore makko, hara o waɗaani. E ganndo dannduɗo hoore mum, danndi hono mum. Woni gannduɗo no Allah wiiri, waɗiri no Allah wiiri, walla alaa, ganndo leptuɗo hoore mum, lepti hono mum. Omo anndi no Allah wiiri, o wiirata no Allah wiiri, o waɗirta no Allah wiiri. O lepti hoore makko, o lepti hono makko. Yo Allah danndu en e ɓeen. Oɗon njarlo, oɗon njaafo, oɗon ɗacca hakke. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه.